O huwa alladhi, kanko woni on, yaqbalu tawbata, mo ene jaɓa tuububuya, an ibadihi, e jiyaaɓe mum. Allah woni jaɓoowo tuububuya. Wa ya'fu, omo yaafo kadi, ani sayyi'ati, ga bonandeeji wonande tuubɗo. Wa ya'lamu, omo anndi kadi, ma ya'maluna, ko ngolloton. Wa yastajibu alladhina amanu, kanko woni jaabatooɗo ɓeen gooŋɗinɓe Allah. Wa amilu salihati, ngolli golle moƴƴe. Kala ko ɓe ñaagi, ko ko Allah wi, kañum woni jaabatooɗo. Kala ko ɓe ñaagi, Allah wi kañum woni jaabatooɗo. Wa yaziduhum, kanko woni ɓeydoowo ɓe, min fadlihi, e ɓural mum. Wal kafiruna, heefereɓe noon, lahum, ne waɗi men, azabun, lepte, shadidun, ɗe ngannduɗaa ko cattuɗe. Walaw basata Allahu rizqa li ibadihi, wallahi so tawi Allah wertanino arsiki mum wonande jiyaaɓe mum, so Allah wertino arsiki e wertani jiyaaɓe mum, denndaangal tagoore nde fof, gooto fof dañi no yiɗiri ni, wallahi la bagaw, ma ɓe mbewanno, fil ardi, e leydi. Wallahi tagoore nde fof so dañino arsiki, taw wona fof, taw wona ɓeen daña ɓe mbaasa, wallahi yimɓe ɓe ma murtu. Nden kadi aduna o welataano. So aduna o fof dañino, welata. Nde wonno gooto fof so dañi, ni hol jeeyowo bitik? So gooto fof dañi, hol dognoowo oto? So gooto fof dañi, hol piyowo tuufeere soode? So gooto fof dañi, hol coodo, hol ƴeeloowo leɗɗe? Hay gooto. Nden ɗum nga welata. So a yii jawdi weli kay ko baasal. O daña, o waasa. Baasɗo o wuura e dañɗo o. Allah wi so waɗino noon moƴƴata. Allah ɓuri anndude yimɓe. Nden welataano de. Allah wi e hadisul qudsi, inna min ibadil mu'minina man yas'aluni al baba min al ibadati, ene jiyaaɓam juulɓe, mo ngannduɗaa ene ñaagoomi, yo mi rokku ɗum no rewrimi, yo mi rokku ɗum rewrimi, te mboɗo anndi law a'daytuhu iyyahu la dakhalahu al ujbu fa afsadahu. O wi mboɗo anndi o ñaagotooɗo mi, yo mi rokku ɗum no rewri Allah, mi rokka ɗum murteende e hawtaare e wasaade jola e mum, haa bonnoro ɗum kisa, natta dañde baraaji. Ene jiyaaɓam juulɓe kadi mo ngannduɗaa moƴƴanta ɗum so wonaa daña ngalu. Ene jiyaaɓam juulɓe mo ngannduɗaa moƴƴanta ɗum so wonaa wooda ko dañi. So mi waasnii mo tan hay so ko minute, o wontat keefeero. Ene jiyaaɓam juulɓe mo ngannduɗaa moƴƴanta ɗum so wonaa wonde baasɗo. So mi alɗinii ɗum tan hay so ko minute, wontat keefeero. Ɗum noon ko min woni pewjanoowo jiyaaɓam e ganndalam. Eywa, ko sabu anndude ko woni e ɓerɗe mumen. Fa inni alimun khabirun. Min woni ganndo, min woni kumpitiiɗo. Wonde o wi omo ene jiyaaɓe Allah. Ko waɗeede baasɗo, waɗeede baasɓe tan moƴƴi e mum. So waɗaama galo tan bonat. Ene jiyaaɓe Allah, ko waɗeede galo tan moƴƴi e mum. So waɗaama baasɗo tan bonat. Ene jiyaaɓe Allah, mo ngannduɗaa so tawi wurtaama e hokkaama dewirɗe Allah, ene rewa Allah tan murtat. Waɗa ɗum tan, neɗɗo sinin sanak tan. Woppi ɗum hade murtude. Ɗum tagi noon Anas wi, min de joomam, mboɗo ñaagi ma jeyeede. Min koye jiyaaɓe ma juulɓe ɓe ngannduɗaa waawaa moƴƴande ɗumen so wonaa alɗude. Ɗum noon hara waasnan mo yurmeende ma. Mboɗo ñaagi ma rokkam yurmeende ma. Oɗo waɗam baasɗo kay. Min de mi yiɗaa waasde. Enen kay njiɗaa ma o. Walaw basata Allahu rizqa li ibadihi, so tawi Allah wertanino arsiki jiyaaɓe mum, la bagaw, kamɓe fof maɓe mbewanno, fil ardi, e leydi. Walakin ko woni, yunazzilu, Allah ene jippina, bi qadrin, fodde, ma yasa'u, ko haaji, o yañana ɓe, o fannana ɓe. Innahu, sabu kanko Allah, bi ibadihi, wonande jiyaaɓe makko, khabirun, ko kumpitiiɗo, basirun, jiyoowo. Wa huwa alladhi, kanko woni on, yunazzilul ghaytha, mo ene jippina toɓo. Min ba'di, caggal ma qanatu, nde yimɓe ɓe pifti toɓo jippogol. Kanko woni gaddoowo toɓo caggal nde yimɓe pifti. Wa yansuru rahmatahu, kanko woni jaañoowo, bertoowo yurmeende makko. Kanko woni caroowo toɓo. Wa huwal waliyyu, kanko woni, anani de, moƴƴinoowo wonande juulɓe, alhamidu, jettaaɗo. Wa min ayatihi, ene kaawniiɗe Allah, khalqu samawati wal ardi, taggol asamaan, taggol leydi. Wa ma bassa, e kono saro, fihima, e asamaan e leydi, min dabbatin, e daaba. Kala ken ruɓa e leydi, to bannge neɗɗo, Allah wi kañum arsiginta. Wa huwa, kanko Allah, ala jam'ihim, e renndinde ɓe ñande yawmal qiyamati, iza yasa'u, so welaama. Kanko Allah o qadirun, ko kattanɗo. Wa ma asabakum, kala ko heɓi on, onon julɓe, min musibatin, to bannge musiba, ko ene jarabuyaaji en, caɗeele en, tenke ñaamde gese en, ngannde fa bima kasabat aydikum, ko juuɗe mon mbaɗi. Allah wi kala ko jarriboriima on, ngannde ko onon mbaɗi. So min wurti tenke gese mon ñaami haa laaɓi, ngannde ko onon mbaɗi. So min wurte ma ñaw, a ñawi, ngannda ko aan waɗi. Kala ko are ma, ngannda koye ma, ko aan tan. Allah addata e neɗɗo ko araani mum. Kala ko mbaɗɗa wone ma, kala ko yane ma, ngannda ko juuɗe ma mbaɗirɗa. Ko aan waɗiri juuɗe ma, Allah addi ɗum e ma. Paama ɗum. Sabu Ikrimata o wi, hay so ko neɗɗo fergiti e ɗaɗol, walla fergiti e haayre, o wi tawata ko won bakkaat mo mbaɗɗa, mo Allah waawaa yaafaade ma so wonaa waɗan ma ɗum. Wurtu ma haayre fergin ma, ngaañoɗa. Won bakkaat mo mbaɗɗa, kanko Allah, o yaafataako ma so wonaa ɗum ara e ma. Ko njiyata tenke ne ñaama gese ko pop, wonaa hay huunde so wonaa ko enen mbaɗi. Ko bone woni koye men. Ɗum noon, alaa e sago, Allah wurta tenke gese, ñaama haa cakke jogooɗe. Gooto fof noon wi ko alaa ko waɗi. So alaa ko mbaɗɗa noon jootan. Ɗum woni wam anani. Wa ma asabakum. O wi kala ko heɓi on. Min musibatin, ko wayte musiba, jarabuyaaji en e geɗe goɗɗe. Fa bima kasabat aydikum. Koko faggiti ɗum juuɗe mon tan. Ko aan waɗiri junngo ma. Sabu o wi jiyaaɗo Allah gooto, gorko. O arino e annabi Muusa, o wi, "Salillaha li fi hajatin, yaqdiha li huwa a'lamu biha." O wi, "Muusa, mboɗo ñaagi ma, ñaaganoɗaa mi Allah, mboɗo jogii haaju. Mbele Allah humtanami haaju o, Allah ne anndi haaju o. Allah ne anndi haaju o, hay so mi haalaani omo anndi." Muusa hucciti e Allah, wone ñaaganaade mo. Nde Muusa duwi haa gayni, ene faasi to makko, wi gayni duwaade, tawi gorko, wi tawi barooɗe ngari, ceerndi de gorko haa laaɓi. Barooɗe ƴakki mo haa laaɓi, haa heddi hoore tan. Kanko fof o maayi, o taƴi haa laaɓi. Ɓiinoɗo yo ñaagane Allah, Allah ne anndi. Muusa hucciti Allah, wi Allah, ii, o de wino yam ñaagan ɗum Allah, aɗa anndi haaju mum, jooni noon mi yeccitima tawi o gasi. Allah wi, aha. Ko a ñaamdimi won daraja gooto mo ñaagimi ga. Te mboɗa anndi daraja o, o waawa heɓirde ɗum golle makko. O waawa. Won moƴƴere nde o ñaagimi haw heɓe nden moƴƴere so wonaa mi waɗa mo ni. Ɗum noon ngurtumi makko barooɗe ñaami mo. Mbeɗa heɓa daraja o. Gasi. Ɗum noon woni sababu o. Wa yaafu an kasirin, Allah noon ne yaafo ko heewi de, waasa yoftaade. Kono kadi omo waɗa kadi heen sahaaji kadi ne. Heen sahaaji o yaafo, o waasa addude ma. Heen sahaaji kadi o adda. Wa ma antum, wonaani onon ka yimɓe, bi mu'jizina, kon daɗooɓe Allah, so on dogi fil ardi, leydi, on mbaawa daɗde Allah. Wa ma lakum, alana on, min dunillahi, ko wona Allah, min waliyyin, keedɗo, wala nasirin, wona ballo. So Allah addi lepte, baawɗo duñande on ala, hay gooto. Wa min ayati, ene kawniiɗe Allah kay ɗe waɗi. Al jawari, laaɗe, fil bahri, laaɗe ɗe ngannduɗaa ko dogooje, fil bahri, e maayo, kal alami. Sa yino laaɗe mbay mawnude, cikkata ko kaaƴe. Noon laaɗe mbay. Wa min ayati kay, al jawari fil bahri. A faami? Wa min ayatihi al jawari, ay. O ene kawniiɗe makko, ay, o woppi laaɗe ɗe de, o haalaani. O haali ko, o wi tan ko jawari, o haali ko naatu wona. Ɗum woni wa ma mina, joom Alfi o wi. Ɗum woni wa ibqa, o wi yuhimu hasful mawsufi, wa ibqa'i sifatihi, o itta ko sifete ko, heddo sifa o. Ma annal jara laysa min sifati, wona dogu, wona sifaji keeriɗi bil mawsufi. Huwa sufunu, ko laaɗe ngoni ko sifete ko. Hina idin fala yajuzu hasfuhu li adami ilmihi. Sabu wasede andude ko dogata ko. Nde wonno wona laaɗe tan dogata. Wona laaɗe tan dogata. Sanno ko laaɗe tan dogatno. So wi wo min ayatil jawari tan, ene wawno wonde paam ko laaɗe wona. Kono so wi wo min ayatil jawari tan o deƴƴi. Kono no o wi fil bahri dey. So o wi fil bahri en paami hen kadi. Ko laaɗe. Ndiyam kam oto kam dogata e ndiyam walla? Wa min ayatil jawari fil bahri. Ala ɗum woni wa ma min al man'uti wan na'ati aqal. Yajuzu hasfuhu wa fin na'ati yuqal. O wi wa ma min al man'uti. Ko ngannduɗaa ko sifa. Wan na'ati. E ko sifi. O wi wa ma aqala. Walla wa ma uqila faametaake. Faametaake. Wa ma yajuzu hasfuhu, dagotaako momtude ɗum. Minal man'uti, dagotaako momteede man'ut. Man'ut woni ko sifete, woni laana. Wan na'ati e sifa o e hoore mum momte. O wi dagotaako so wona taw ene faama. Kala ko faamaaka, dagotaako momte. Nde wonno ɗo, so addano ko, so fammin, so tawi o addano bahru o tan, faametaake. Wona. Addan en faamde tan ko bahru o. Min ayatihi jawari fil bahri. Ɗum tan kadi o fammini. En paami ko laaɗe. Kono sinno wona noon, sinno wona ko wi bahru ko tan, en nganndatano ko dogata ko ko woni. Ne waawi wonde puccu, ne waawi wonde nagge, ne waawi wonde neɗɗo, wona. Waawi wonde oto, waawi wonde avion, kono o wi ko fil bahri. Maayo noon kam alaa ko dogata hen ko wona laana. Ɗum kam en nganndi gasi. Ene tagi waɗde momteede sifa o. Fof ko sifete ko. Ko momti laaɗe ɗe. Wa min ayatihi as-sufunul jari. Laaɗe ɗe ene doga fil bahri. Jooni noon momti laaɗe heddi jawari o. O wi laaɗe kal a'lami poti kono kaaƴe toowɗe. In yasha, so o welaama kanko Allah, yuskinir riyaha, o deeña keneeli ɗi. O deeña keneeli ɗi so yimɓe naate laaɗe he. Fa yadlalna, laaɗe ɗe mbattina. Rawakiɗe keɗe tabitɗe, tawa ɗe mbaawa dogde. Allah wi so welaama waɗa noon. Ala zahrihi, e dow ndiyam ɗam. Tawa ɗe ndogata, tawde henndu alaa. Inna fi dhalika, wone ɗum ɗo, la ayatin, ko dalillaaji wonde Allah ko gooto, li kulli sabbarin, wonande kala muñɗo, shakurin, mantowo neema Allah. Aw yubiquhunna, Allah wi kadi so welaama, yoola laaɗe ɗe, adda henndu sattundu, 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 yoola laaɗe ɗe, yimɓe ɓe njoolo. Ɓe njooldo bima kasabu, sabu ko ɓe paggitino e bakkatuuji, Allah yoola ɓe. Wa ya'fu noon an kasirin, Allah ene yaafo ko heewi, tawa yoolata. Wa ya'lamu, Allah ne anndi, alladhina, no ɓen, yujadiluna, ɓe ene mbeeña, ɓe ene mbeeñondira, alga, ene mbeeñondira fi ayatina, e ayaji amen. Ma lahum, alana ɓe, min mahisin, bapporgal, ɓe ngala bapporgal. Fama utitum, kala ko dokkaɗon, min shay'in, e huunde, anani, masalan, e kaake aduna, gande fa mata'ul hayati dunya, dakambe ngurdam aduna tan. Wa ma indallahi, ko woni to Allah to bannge mbarjitaari, khayrun, ɓuri moƴƴude, wa abqa, ɓuri heddaade. Lilladhina, wonande ɓeen, amanu, ɓe ngannduɗaa ene ngoonɗini Allah, wa ala rabbihim, e joomum en kadi, yatawakkaluna, ene mbakkilo. Walladhina yajtanibuna, ɓeen ɓe ene ndeento, kaba'ira, mawɗum, al ismi, bakkatuuji. Anan kaba'ira, mawɗi, al ismi, bakkaar. Wal fawahisha, e geɗe ɗe ngannduɗaa ko bonɗe, paɗɗinooje hiddeede. Wa idha ma ghadibu, ɓe ngannduɗaa so tawi tikkinaama, hum, kañum en, yaghfiruna, ko yaafatooɓe. Allah wi ɓeen, walladhina, e ɓeen ɓe ngannduɗaa, istajabu li rabbihim, ɓe ene nooto joomum en, anani de, wa aqamu salata, ene ñiiɓe juulde, ene nduumi heen, wa amruhum, alhaali mumen, shura baynahum, ene disnondira hakkunde mumen, eywa, jaccata ko mbaɗata. Wa mimma razaqnahum, e ko min ngarziqini ɗumen ko, yunfiquna, ko nafqooɓe, fi da'atillahi. Walladhina, e ɓe ngannduɗaa ɓeen, idha asabahumul baghyu, so tawi bewre tooñannge heɓi ɗumen, hum, Hum kañumen, yantasiruna ko yoftatooɓe e kala tooñɗo ɗumen. Wa jazaa'u njoɓdi a sayyi'atin bonande, sayyi'atun ko bonande anani. Misluha yeru mum, so neɗɗo wiima yo Allah bonne tan mbiya ɗum yo Allah bonne. Ɓe fof de, anani de, ɓeeɗo ko yoɓeteeɓe. Mbimi Allah ene yoɓa ɗumen. A faami de? Walladina e ɓeen ɓe ngannduɗaa, ida asabahumul baghyu, so tawi tooñannge heɓi ɗumen, hum kañum yantasiruna ko yoftatooɓe. Mbaɗa wa jazaa'u njoɓdi sayyi'atin bonande. Sayyi'atun mithluha. Ko bonande hono mum tan. So neɗɗo wiima yo Allah hoyne tan, mbiya ɗo yo Allah hoyne. Eyi, mbasa ɓurtinde kadi. Ko wiima ko tan joftoɗa. Mbasa ɓurtinde, haa ɗa waawa yafaade kam. Haandu ɗon tan. Yo Allah hoyne, mbiya anne yo Allah hoyne. So neɗɗo wiima ka kuuɗaaɗo, an mbiya anne ka kuuɗaaɗo gasi. Kono an ka kuuɗaaɗo, ka kaangaaɗo, ka ɓaaɗo ni, a ɓurtini kadi elle. Ko wiima ko ɗon tan haa ɗa moƴƴaani. Yofto tan kaanna ɗon. Fa man afa, kono mo yaafi tooñannge, wa aslaha, moƴƴini yidde mum e hakkunde mum mo yaafi o, a yaafondiri e neɗɗo, a moƴƴi neɗɗo, wona jaafoɗa kay, jagga kay hoore ma, on yaafaaki. Sa yaafiima neɗɗo, on kaɓi, a yaafondiri e muɗum, a ruttoto kala ko mbaɗantuɗa mo, mbadda e makko. Kala ko mbaɗɗon ɗon, mbaɗɗon, ɗum woni yaafondirde. Kono noon en jaafondiri, jooni kay nanngu hoore ma tan, mi nannga hooram. Min kay haa jooni koye bone ngonɗon. Onon kay on jaafondiran, so wonaa bakkar ka alaa ko ɓe, alaa ko dañoɗon heen. Woni yaafondireede ko tottondirde ɓerɗe. En jaafondiri ko haa kay. Heddi noon seyɗaane so watti, haade ken hoddiiɓe en kaɓat tan. So seyɗaane watti kadi mbatten. Kono kam en jaafondiri hannde kam. Ko mbaddanɗen fof eɗen mbadda, eɗen ñaamda, eɗen njarda, eɗen njeewtida, eɗen njogondiri haajuuji. Eey. So bone arti kadi arta, gasi. Kono wonaa kay en jaafondiri kay, mi innataama. En jaafondiri, min calmondirta. En jaafondiri, en njettondirta. En kay en jaafondiraani. Kono kay hannde ɓurɗon haɓde. O wi kala mo waɗi noon, on fa ajruhu ala Allahi, on njoɓdi mum ko to Allah. Inna Allaha ya'juruhu la mahalata, Allah woni joɓoowo ɗum, sikki alaa. Inna Allaha, Allah la yuhibbu zalimina, Allah yiɗaa noon fuɗɗooɓe tooñannge, Allah yiɗaa tooñoowo. Tooñoowo kay, Allah yiɗaa ɗum tan. Wala man intasara, on mo yofti, ba'da zulmihi, caggal tooñeede ɗum, fa ulaika, ɓeen kay yoftiiɓe ɓe, ma alayhim, alaa e maɓɓe kay, e dow tooñɓe ɓe, min sabilin, laawol alaa. So tawi a tooñi neɗɗo, tooñiima, a yoftiima, an kadi kay gasi. Yo Allah ñaaw kay alaa ɗo. Mi wi yo Allah bonna fii kam hello. Walla mi wi yo Allah bonna, wi kam yo Allah bonnam kay, hankanti alaa ko mbiyata yo Allah ñaaw. Min mbiyata ka kaanga. Allah kay ñaawata ɗo. Haade kay a ñaawani hoore ma kay, an kay gasi. Wala man intasara ba'da zulmihi kay, fa ulaika ma alayhim min sabilin. Fa ulaika, ɓee ɗo yoftiiɓe, ma alayhim, alaa e tooñɓe ɓe kay, min sabilin, e laawol. An kadi kay gasi. Innama sabilu, ay laawol kay, ala alladina, koye ɓeen, yadlimuna annasa, ɓe ene tooña yimɓe, wa yabghuna, o wi ɗaɓɓa, fil ardi, leydi, bi ghayril haqqi, ko wonaa goonga, ene njaha ene ngoofa Allah. Ulaika, ɓe kay, lahum, ene woodani ɓe kay, azabun, lepte, alimun, muusɗe. Wala man sabara, on mo muñi, waasi yoftaade, wa ghafara, yaafi. Inna zalika, e muñde e yaafaade nde, e min azmil umuri, koye pellirɗum fiyakuuji. Aha, wa man yudlilillahu, kala mo Allah majjini kay, fama lahu min waliyyin, o kay alanaa ɗum keedɗo, min ba'dihi, caggal mum. Mo Allah majjini, peewnoowo alaa. Wa tara zalimina, njiyaa tooñɓe, lamma ra'awul azaba, tuma nde ɓe njii lepte, yaquluna, ɓe ngona e wiide, hal ila maraddin min sabilin, mbele duttogol feewde aduna ne waɗi laawol? Min njaha toon, min dutto. Wa tarahum, njiyaaɓe, yuraduna alayha, eɓe ngarda e jeyngol, njiyaa eɓe ngadde e jeyngol, khashi'ina, eɓe njankini, mina zulli, sabu ko yeera, yanzuruna, eɓe ndarda jeyngol ngol, min ɗarfin, e ndarɗe, khafiyyin, ɗe ngannduɗaa ko looɗe, eɓe ngujja jeyngol ngol gite, eɓe nganndi ko heen maayde ngerƴata ɓe. Wa qala alladina amanu, gooŋɗinɓe Allah ɓe mbiya, innal khasirina, ay pertuɓe kay, alladina khasiru anfusahum, ko ɓeen ɓe ngannduɗaa ene perti koye mumen, wa ahlihim, perti yimɓe galleeji mum, yawmal qiyamati, ñalawma darnga. Mo ngannduɗaa kala naatoowo aljanna, ene joginoo ɓesngu, ene jogii galle, sa naati jeyngol a perdi ɗum, walla. Ala inna zalimina, ay heefereɓe kay, fi azabin, ngone lepte, muqimin, duumiiɗe. Wa ma kana lahum, alanaa ɓe, min awliya, ɓe ene mballa, yo anani min, ɓe ene keeda, yansurunahum, ɓe ene mballa ɓe, min dunillahi, ko wonaa Allah. Ñande sen so ɓe naati jeyngol, wallooɓe ɓe ngalaa. Wa man yudlilillahu, kala mo Allah majjini kay, fama lahu, alanaa ɗum, min sabilin, laawol feewde goonga. Alaa. Istajibu li rabbikum. Noote ɗe joom mon mbiye la ilaha illallahu, ndewe Allah. Min qabli ko adi an ya'tiya nde arata. Yawmun ñalawma yawmal qiyamati mo ngannduɗaa la maradda lahu. Duttugol alana ɗum min Allahi to Allah. So ari ala bawɗo ruttude. Ma lakum alana on min malja'in ƴoñorgal ngal oɗon ƴoño. Yawma idin on ñalawma. Wa ma lakum alana on kadi min nakirin. E jeddugol bakkatuji wona gonga mi waɗani. Ala. Fa in a'radu. So ɓe ɗurnima noon a haalaniɓe ngol konngol ɓe ɗurnima ɓe calima. Fama arsalnaka min kam min nelanima. Alayhim e maɓɓe hafidan aɗa reena golle maɓɓe. Ala mbiɗa ko ya haalanɓe ko heddi ko ko min jeyi. In alayka waɗɗaki e dow ma. Illa al balagu so wona jettingol tan. Wa inna no minen ida azagna al insana. So tawi min menni neɗɗanke tan minna ummorade amen rahmatan yurmede. Wayno nema en ngaɗu en cellal en. Tan fariha biha. O welto hen. O welto sabu mi nema mo rokka o. Wa in tusibhum so heɓi yimɓe ɓe sayyi'atun bonandeji jarbuyaji. Wayno ñawuji en basal en. Bima qaddamat sabu ko ardinno ɗum aydihim juuɗe maɓɓe. Fa innal insana jiya neɗɗanke. Kafurun ko jeddowo nema Allah. Lillahi ko Allah tan jeyi. Mulku samawati lamanteeri asaman wal ardi lamanteeri leydi. Yakhluqu ma yasa'u Allah ne taga ko haaji. Yahabu liman yasa'u mo rokka mo wela. To bangge ɓiɓɓe inasan. Rewɓe tan. Ene Allah ne hokka mo wela. Ɓiɓɓe rewɓe tan dañata. O nana e tagore he. Wa yahabu kadi man yasa'u. Omo rokka kadi mo wela. Azzukura ɓiɓɓe worɓe tan. Tan, tan, ɗum tan rokkata ɗumen. Aw yuzawwijuhum, walla o jillondira ɓe, o waɗa ɓe zukuranan wa inasan. Worɓe rewɓe, ɓe rokka ɗumen worɓe rewɓe. Ɓe rokka ɗumen worɓe tan. Ɓe rokka ɗumen rewɓe tan. Wa yaj'alu man yasa'u, o waɗa kadi mo wela kadi aqiman dimaro, taw jibinta asal. Fof nane men dima taw. Ɓe ko rokkaɓe tan ne jibini ko ɓiɓɓe rewɓe tan dañi. Ɓe ko ɓiɓɓe worɓe tan dañi. Ɓe ko ɓiɓɓe rewɓe worɓe. Ɓe jibinani hay gotel. Allah wi fof min waɗi. Hay goto waɗani ɗum. Wona liggey dey. Ma won hen so jibinani mbiya ko liggaɓe. Wona gonga. Hay goto liggaɓe. Hay goto liggaki ma. A jibinani tan. Tawi ko liggey kay yata sidaji en guittan ma. Tawi ko liggey tan han ma jibinde. Par sidaji bako men. Jippa ɗumen, mbinnan ma aya jibina. Sa jibinani ganda koye ma woni. O wi Allah wi ene rokka ɓeɗo rewɓe tan. Ko wayno annabi Luuɗu ko ɓiɓɓe rewɓe tan jogii. Annabi Shuaybu ko ɓiɓɓe rewɓe tan jogii. Ɓen ko rewɓe tan. Annabi Ibrahima ɓiɓɓe worɓe tan jogii. Jogaaki ɓiɓɓe rewɓe. Ay rewɓe worɓe. Nelaaɗo Allah jibini jogii ko ɓiɓɓe worɓe e rewɓe. Ko wayno worɓe tato e rewɓe nayo. Worɓe tato ɓe ko Alqasim, Abdullahi, Ibrahima. Rewɓe nayo ɓe ko Ruqayyatu, eywa, e Zeynabu, e Ummu Kalsum, e Fatimatu. Wa yaj'alu man yasha'u aqiman, ene annabaaɓe ko ɓe waɗi rimarɓe. Ko wayno Yahya en, Isa en. Ɓe ne meeɗa jibinde hay gootol. O wi noon aya o wona e maɓɓe tan. An ha darnga ko noon tan. Min kam en njii ɗum Allah. Kam en nganndi wona e maɓɓe tan. Ceerno Jaaji ari de. Innahu Allah alimun qadirun. Jam won toon de. Ndeke musidɗo o ari de. Mimman yasha'u aqiman. Allah ene waɗa mo haaji kadi waɗa ɗum dimaro. Tawa jibinta. Anani? Fala yalidu wala yuladu lahu. Jibinta, jibinantaki. Innahu Allah alimun, kanko woni ganduɗo tago, qadirun, kattanɗo. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu. Hananani ɓandiyanke kay nde haalata e Allah, illa wahyan. So wona wahye e ɗoyngol walla longine. Aw min wara'i hijabin, walla wona caggal wirngal, ene nana haala Allah, taw yiyata ɗum. Ko ɗum tan. Aw yursila, aw yursila rasulan, walla aw yursilu rasulan, fof ne sella. Ma kana basharin an yukallima, an yursila. Aw yursilu kadi ne wona. Fof ne wona. Dagi joom Alfiya o wi. Ene sella. An yukallimahu Allahu. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan. Aw min wara'i hijabin. Aw yursila rasulan. Fof ne wona. On noon ɓuri welde ni haalde. Woni huwa yursila, wan nasbu ala wahyan, bi idmarin, taw damir ne suuɗi wona. Won tagi o wi, wa in alas min khalisin fi'lun adaf. Tansubuhu in thabitan aw munhazif. O wi, so tawi fiilu atfaama e ismu. O wi heen sahaaji tansubuhu. Porta fiilu o. So tawi fiilu o in sabitan aw munhazif, so tawi omo tabiti walla ko momtaɗo fof ne sella. Mbiya yursila rasulan. Fa yuhi. Allah wahayo. Fa yuhiya. Wahye nelaaɗo o feewde e nelaaɗo e mum o. Allah wahayo. Aw yursila rasulan, walla Allah nela nelaaɗo. Hoɗi on? Jibrilu. Fa yuhiya Jibrilu. Allah wahayo Jibrilu. Jibrilu wahayo. Jibrilu yettinoya feewde e nelaaɗo e mum o, mo nela o. Wimo nana Jibrilu. Jibrilu yetti faya to mo nela o. Wona noon Allah wadda e nelaaɗo. Wona o nela ko Jibrilu. Jibrilu yettinoya ko neli ɗum bi iznihi e yamiroore Allah. Ma yasa'u mo Allah haaji. Innahu Allah noon aliyun ko toowɗo e sifaaji makko, hakimun ñeññuɗo. Wa kadhalika ngol ɗo, ko ni ne kadi. Yeru ngol ɗo bahyogol. Ni awhayna ilayka, ni no mbahyorimi woɗɓe ko wona an. Ni awhayna ilayka, min mbahyori feewde ma an Muhammadu ruhan Qur'ana. Te wonno sa nani o ruhan. Qur'ana wurtinta ɓerɗe wona. Min amrina, e yamiroore amen ni min mbahyi feewde ma. Wa ma, sabu ma kunta tadri, an a laatanooki aɗa anndi ko adii nde wahyetee feewde ma. A laatanooki aɗa anndi mal kitaabu ko woni Qur'aana. Walal iimaanu, a anndaano ko woni liimanaagu, a anndaano. Min ma kunta tadri mal kitaabu, walal iimaanu, a anndaa. Walakin ko woni ja'alnaahu, min mbaɗi ɗum nuuran, ko annoore. Walakin ja'alnaahu nuuran, min mbaɗi Qur'aana o, eywa, nuuran ko annoore, nahdi bihi. Emin pewnira annoore nde man nasa'u mo min kaaji min ibadina e jiyaaɓe men. Wa innaka no an noon, la tahdi aɗa noddira wahyu, ilayka feewde ma, wa aɗani. Aɗa noddira wahyu, ilayka feewde ma. Wa ila siraɗin, feewde laawol mustaqimin poocingol. On ngol laawol siraɗillahi. Laawol Allah, alladina on Allah. Lahu mo ngannduɗaa ene waɗa ma fi samawati ko woni asamanuji, wa ma fil ardi ko woni leydi. Alaa ko noon ilallahi. Feewde Allah tasiru wattinta al umuru fiyakuuji. Fiyakuuji fof mbattinta koye Allah. Ko fof ruttata koye juuɗe Allah. Alaa ko noon. A faami? Suratu Zukhrufi. O wi, "Ala ilallahi kay tasirul umuru." Fiyakuuji nduttoto koye Allah. Sabu qala al arifu Sazali, o wi, "Wala takilna ila anfusina tarfata aynin, wala aqalla min zalika." An Allah, mboɗo ñaagi ma, hara accin min e koye amen fodde dagande yitere. Wona ko ɓuri ɗum famɗude kay, hono ɗaccu min tan e koye amen. Koy. So Allah ɗaccidima e hoore ma, so minute gooto a nafatama. Fa ida sahada al insanu zalika awrasahu maqama al muraqabati, so tawi neɗɗo ari ha tolnima ɗo hankadi, Allah rontina mo maqama ko wiyete muraqaba. Wa ru'yatu ajzi nafsihi, o yiya hankadi kanko ala ko wawi ndekete. Waddirariha, waftiqariha ila malikiha. Ƴoññude fittanu ndu, hato jinde fittanu ndu fewde e jeyɗo ndu. Wa fi dhalika noon falyatanafasil mutanafisuna. O wi gorko goto ne wiye Sahalu. Sahalu bunu Abil Ja'di. Gorko goto o wi ihtaraqa mashafun. O wi kamilu meɗino sumde. Falam yabqa illa qawluhu ala ila Allahi tasirul umur. O wi kamilu sumi ha laaɓi. Ala ko heddi hen so wona ala ila Allahi tasirul umur, ɗum tan heddi e kamilu. O wi kamilu goto kadi meɗino kadi yoolade. Windira ko gombudi. Kanko kamilu fof momti ha laaɓi ha heddi ala ila Allahi tasirul umur, ɗum momtaki. O wi ɗum meɗi wadde. Simoore nde noon ko Makka nde jippi, aaja ko 89. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ko inde Allah, Arrahmani ko inde Allah, Arrahimi ko inde Allah. Hemim. Allahu a'lam bi muradihi bihi. Allah anndi muuyani ɗum ɗe karfeeje. Wal kitabi, mi wondiri Qur'ana al mubini, peññinɗo laawol goonga. E kala ko neɗɗo harjina to bannge sharia. Inna no minen ja'alnahu, min wonni deftere nde. Min mbaɗi nde Qur'anan, ko nde Qur'ana arabiya, ne ɗemngal arab. La'allakum, mbele jo onon makkanaɓe tagirino onon paama ko woni heen. Wa innahu Qur'ana. Ene tabiti fi ummil kitabi, to yuman defte, hono lawhul mahfuz. Ladayna ga amen, la aliyun, kende townde e defte gadiɗe nde. Dendagal defte fof Qur'ana ɓuri toowde. Hakimin. Nde ngannduɗaa ko joomiraaɓe hikmaaji timmuɗi ene waɗi heen. Hikmaaji timmuɗi nana e nder mayre. Allah wi, "Afa nadribu, mbele min jogitto, ankum ga mon, azzikra Qur'aana safahan." E jogitagol, taw on, sabu ɗuurnaade on tan. On jamirtaake, on kaɗataake. Pour tan, an kuntum. Pour tan on laatiima qawman ko on yimɓe musrifiina ɓe ngannduɗaa ko rewooɓe jaleŋeeji. Min mbatta ɗum, min ngadda defte kay, min njippina e mooɗon. So tawi on caliima, min naatna on jeyngol. Wa kam heewi arsalnaa ko min nelno, min nabiyyin annabi fil awwaliina adinooɓe. Wa ma ya'tihim, araani e maɓɓe min nabiyyin annabi, illa kanu bihi, so wonaa ɓe laati e mum yastahzi'uuna ɓe jalkita. Hono no yimɓe ma ɓe jalkitirtuma ni, kala annabi noon jalkitirteno. Ɗum noon ko muññidde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ahlakna, min kalki, asadda minhum, ɓurɓe sattude e yimɓe ma ɓe, batsa, fa ahlakna, min kalki, asadda minhum batsan, ɓurɓe sattude e maɓɓe doole, ɓurɓe ɓe heewde doole, min kalki ɗumen. Wa mada, ɓenni noon, masalu yeru, al awwalina, adinooɓe, sifa adinooɓe, halkeede siletta, e yimɓe ma ɓe ne ko noon tan. Wala in sa'altahum, wallahi sa naamndimaama ɓe kamɓe yeddooɓe, sa wi ɓe, "Man khalaqa samawati wal arda, hol tagɗo asamaan tagi leydi?" La yaqulunna, ma ɓe mbi, "Khalaqahunna, tagi ɗi kay, al azizu, ko poolɗo e laamu, al alimu, gannduɗo tago mum." Ma ɓe mbi noon. Alladhi, on. A nani? E illahu zul izzati wal ilmi. Ɓe mbiya ko Allah joom teddungal, joom ganndal o, ko on tagi. Allah noon ɓeydani ɓe, wi haa hoto ɓe kaaɗɗon tan kay. Ɓe mbi alladhi, on, ja'ala lakumul arda, baɗanɗo on leydi, mihadan, ko daɗɗateeri. Wa ja'ala lakum, o waɗani on fiha, e leydi he, subulan, laabi ɗi oɗon ndewa. La'allakum, mbele jo onon, tahtaduna, oɗon peewa. Eywa, mbele oɗon peewa feewde paantere mon, so oɗon ɗanno walla oɗon pay gese. O rokka on laawol ndewon heen. Walladhi, on, haa hannde Allah ne ɓeydana ɓe. Hannde ɓe mbi tan ko Allah, joom teddungal, joom ganndal o, ɓe kaaɗi ɗon. Allah ne jokkana ɓe ɗum ɗo. Allah wi ko alladhi ja'ala lakumul arda. Mo mbiɗon joom teddungal, joom ganndal o, ko on woni baɗanɗo on leydi mihadan, ko daɗɗeteeri. Wa ja'ala lakum fiha, o waɗani leydi he subulan, laabi. La'allakum, mbele jo onon, tahtaduna, oɗon peewa. So oɗon njaha nokkuuji mooɗon, oɗon njaha haajuuji mooɗon. Walladhi, on, nazzala, jippinɗo, mina samaa'i, ummaade asamaan, ma an, ndiyam, bi qadarin, fodde ko e haajuuji mon tan. O jippinaani ndiyam keewɗam nden maayon, o jippini tan fodde ko ene yona on. Fa ansarna, Allah wi min nguurtiniri, bihi, sabu leydi ndi, baldatan, leydi, maytan, njoorndi ndi ngannduɗaa ko njoornoondi, o wuurtini leydi ndi. Kadhalika, yeru ngol ɗo guurtingol, ni tukhrajuna, njaltintoɗon e qabriiji mon, oɗon nguurti. Walladhi, on Allah, haa jooni son paamaani mum haalana on ko woni, o wi khalaqal azwaja, tagɗo façonŋaaji, kullaha, denndaangal mumen. Wa ja'ala lakum, o waɗani on, anani, minal fulki, e laaɗe, wal an'ami, e neemoraaji, ko wayno gelooɗi en, beyi en, baali en. Anani, ma tarkabuna, ko oɗon mbaɗɗo. O waɗani on heen ko oɗon mbaɗɗo. Eywa, anani. Allah baɗanɗo on ko wiyetee Allah. Anani. Li tastawu, mbele potondiron, ala zuhurihi, e keeceeje daabeeje ɗe. Son potondiri heen on mbaɗɗiima. Summa tadhkuru, ciftoron, ni'mata rabbikum, neema joom mon. Idha stawaytum alayhi, so on potondiri e daabeeje he. Sa waɗɗiima daaba haa pari, a fewnitiima. Wa taqulu, mbiyon, subhanalladhi, senaade woodani on. Sakhkhara lana hadha, eeltanɗo min o daaba. Wa ma kunna, min laatanooki, lahu, wonande daaba o, muqrinina, emin jogino hattane mum. Wa in anani, sanna wona Allah walli min, min mbaawan. So Allah wallani ma, aɗa waawi waɗɗaade ngelooba. So Allah waɗɗani, aɗa waawi waɗɗaade puccu, aɗa waawi waɗɗaade mbabba. Allah walluma. Allah wi ko minen, o wi mbiyon noon, mbiyon noon. Sa waɗɗiima daaba, ya wi noon. Ya wi noon. O wi, daaba sa waɗɗi mbiyata ko subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Wa amma safina, so tawi ko laana noon sa joli, mbiyata heen ko bismillahi mujraha inna rabbi la ghafurur rahimun. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kana. Wa fil hadisi, Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, kana idha wada'a rijlahu fir rikabi, so tawi o ƴetti koyngal makko o fawe alkabeere. Aɗa anndi ko woni alkabeere de? A yiyaani ɗum ma taw. Ene wonno. On kawra heen. Alkabeeje ko waɗetee ko hirke. Sa waɗɗiima e hirke, ƴetta mbaɗɗa, ƴetta koyngal ma logga ga e alkabeere, ƴetta koyngal ma logga ga alkabeere. Eyi, on ngona e yaade. Ɗum ne wonno. Hirke ne wonno, alkabeere wonno, hirke kam ne e galle heni. Hay alkabeeje ne wonno e galle he. Ɓooyaani ko natti. Jooni yimɓe natti waɗɗaade pucci tan. Ɗum natti. Kono nden nde pucci mbaɗɗete nde kay, alkabeeje ne ngonno tan. O wi so ƴetti alkabeere, o fawi koyngal makko e alkabeere. O wiya bismillahi. O wona e waɗɗaade. Fa ida stawa ala dabbati, so waɗɗiima e puccu he haa o fewnitiima. O wiya alhamdulillahi ala kulli halin. Subhana alladi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibuna. O wiya ni. Fa ida kana al insanu yuridu safara, so tawi neɗɗo yiɗi ko ɗannaade kay, ene yiɗi waɗɗaade daaba mum ene ɗanno, o wiya allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli wal mali, allahumma inni a'udhu bika min wa'sa'i safari wa ka'abatil munqalibi wal hawri ba'dal kawri wa su'ul manzili fil ahli wal mali. O haala ngol konngol. Ɓe joomam, anta sahibu fi safari, an woni gondiiɗo e ɗanngal, wal khalifati fil ahli, an woni lomtotooɗo e koreeji, wal mali, an lomtotoomi e jawdi. Allahumma joomam, inni no min, a'udhu bika, mboɗo moolima min wa'sa e caɗeele a safari ɗanngal, wa ka'abati e sunnuji al munqalib ruttorde, wal hawri ba'dal kawri. Mboɗo ñaagima an Allah, ya dandam e ustaare caggal nde timmumi, caggal nde min ndenndi, ya dandu min e sernude min, caggal nde min timmi, ya dandu min e ustaade. Ɗum woni. Wiyama so tawi neɗɗo janngi oɗo aya sahaa nde waɗɗoto daaba, taqulu dabbatu, daaba o wiya barakallahu fika, yo Allah waɗe ma barke. Min mu'minin, an julɗo. Khafafta ala an zahari, min de a hoyfini keecam. Wa adata rabbaka, a ɗoftima joome. Anjaha Allahu hajataka, yo Allah humtu haaju ma. Daaba o wiyan ma noon. Falladi yanbaghi lil insani alla yada zikrallahi. Ene haanani neɗɗanke noon, woto o woppat haalde haala Allah. Khususan noon fi hadhihi al mawaɗin. Haa teŋti noon saɗa jola e laana, walla aɗa jola e oto, walla aɗa waɗɗo daaba. Fa innahu muridun fi hali talafi, nde wonno ɗon, an kadi tilfaare waɗɗaani ɗo mana. Ha? Man rakiba dabbatan asarat, ana waawi mbaɗɗoɗa daaba. Daaba o fergoto, jana dow, kalkoɗa walla. Heewi jolɗo e laana. Laana heeli yooli maayi, ndeke fa munqalibu ilallahi. Ɗum noon waɗi kaala ɗum. Wa inna no minen ila rabbina fewde joomi en kay la munqalibuna ko min ruttotooɓe. Wa ja'alu lahu, kamɓe heefere ɓe mbaɗani Allah min ibadihi, e jiyaaɓe Allah juz'an. Ɓe mbaɗani heen Allah geɗal, ɓe mbi Allah, ɓe mbi ɓe maleykaaji ko ɓiɓɓe Allah rewɓe. Noon ɓe mbi. Innal insana, neɗɗo kaalɗo ka haala o, o de la kafurun ko jeddoowo mubinun peññinɗo jeddugol. Am ɗaccu ni, ittakhadha, ma taw Allah jogitto, anani de mimma yakhluqu ko omo taga o jogito en banatin ɓiɓɓe rewɓe, wa asfakum suɓano on, bil banina ɓiɓɓe rewɓe, ma taw Allah waɗan noon ɓiɓɓe worɓe, Allah suɓano on ɓiɓɓe worɓe, ma taw suɓano hoore mum ɓiɓɓe rewɓe, onon kay goɗɗe feccere kay ko bone, Allah kay sen suɓo suɓoto ko ko ɓuri ko, suɓata ko ko ɓura. Wa idha teewal haalu, wa idha bushira ahaduhum, so tawi weltinaama gooto mum, bima daraba lirrahmani mathalan, ko waɗanta Allah ko tindol ko, ko waɗanta Allah tindol ko, so tawi o weltiniraama ɗum, dhalla wattina wajhuhu yeeso makko muswaddan ne ɓawli. Njiya neɗɗo won yimɓe ɗayɓe, so tawi debbo jibini ɓiɗɗo, so debbo joom cuuɗu ma jibini ɓiɗɗo debbo tan njiya yeeso ɓawla wiya kurum. Ɗum wi an a yiɗa dañde ɓiɗɗo debbo mbiya Allah ne jogii ɓiɓɓe rewɓe. Allah bonni ma hawji. Ha? Wona woni heen yimɓe ko noon mbayi. Wona woni heen yimɓe so tawi joom suudu mum jibini ɓiɗɗo debbo tan mettinat. Ii ko debbo, debbo ne ko waawe ɗum. Ma an kay ka muddo. Ha? Ii ko debbo waɗi toon. Ii an kay ka ɗayɗo. Allah bonni ma weemi. Kala baɗoowo ɗum kam, o kam koye maɓɓe jeya. O ko kuɗaaɗo. Debbo ma jibini ɓiɗɗo debbo tan mettina. Ii elle kañum waɗi. Ii ko debbo waawi ɗum. Debbo nde waɗata, nde wonata toon nde Allah woni toon ni. So wona ñande jibini, hannde ka on kam sa sekani ɗum ka ɗayɗo. Ha? Ɓiɗɗo gorko e debbo fof kay yo nafta. Ɓiɗɗo debbo ne nafa. Ɓiɗɗo gorko ne nafa. Ɓiɗɗo debbo ne nafa, ɓiɗɗo gorko wona naskaɗo, en njii ɗum haa tampude walla? Ha? So ɓiɗɗo jaroowo lati kay, walla jaroowo sangar kay, gorko jaroowo lati kay, jaroowo sangar kay, ɓiɗɗo debbo ɓuri ɗum. On kay ɓiɗɗo debbo dafoowo haa kam ɓuri. Wuppan ma kam, cewcu ma kam. Allah bonni ma weemi. An kay ñaago Allah tan dañde ko waɗi barke, hoto ñaago Allah kay yo won gorko tan walla ala, yo won barke tan. So barkini tan moƴƴi. Debbo e gorko fof ne barkin. En njii ɓiɓɓe worɓe ɓe ngalaa hay huunde nafoore. En njii ɓiɓɓe rewɓe hajjinoɓe baabiraaɓe mumen. En njii maaɓe teerasuuji galle baabiraaɓe mumen taw rewɓe. Mi anndi kay on kay ɓuri gorko. Ɓiɗɗo gorko jaroowo lati kay, walla ñande kala noota gendarmerie ɓiye nan toon, ɗum nan toon. On kay hay wonde dimaro ɓuri ɗum a taw. So kay ñaagoto Allah dañde barke. Hoto ñaago Allah kay gorko e debbo kay yo won barke. Yo barkin tan. Njiya joomum so tawi ɓiy joom suudu mum jibini ɓiɗɗo debbo. O wi zalla wattinde wajhu yeeso makko muswaddan ene ɓawli, ene wayli, wa huwa kazimun, njiya omo motti cikkere. Awa man yansha'u, awa man yunsha'u. Yetimo ene fuɗɗe fil hilyati e cuɗaaje. O huwa kañum fil khitami mo ngannduɗaa e weñje. Ghayru mubinin waawa feññinde hujja mum sabu wonde debbo. O yiyata ko on wonata ɓii Allah. Oɗon mbaɗa on ko Allah jeyi ɗum. Oɗon mbaɗana Allah mo ngannduɗaa so tawi ñaantaaki yooɗata. Ma waɗa cakkaaji tan, ma waɗa jawe tan, ma waɗa wutteeji tan nde yooɗa. Oɗon mbiya ko Allah ko on jogii, o woni ɓiɓɓe Allah. Allah bonni mon naska. Mo ngannduɗaa so tawi ñaawoore dawi, waawa hay yoltude hujja mum. Wonta koye siññude. On ne wona ɓii Allah. Debbo wona ko noon. Ko rewɓe nde ɓeydi ma to. Wona rewɓe jooni ɓeydi. Ɓeydi so jooɗi ma yeeso juge, ma Allah danda juge. Fer, fer, fer tan, ne haala tan, tabbata, saggata, hertata. Ene jogii de rewɓe de jooɗiima hakkunde batu mbaawa haalde. Kono jogii rewɓe kay ene njoori gite haa baay, haa mayɓe ngerƴi ɗumen. Ɓen kay so ndarii ɓen ɓuri gorko ni. Wa ja'alul malaa'ikata. Ɓe mbaɗi maleykaaji allazina no ɓeen hum kañumen. Ɓe ngannduɗaa ibadur rahmani. Kañumen ngoni ɓe ngannduɗaa ko jiyaaɓe Allah. E janngin maɓɓe de ma to. Enen de elle ko e nder rahmani mbiyeten. Inasan ɓe mbaɗi ɓeen ko rewɓe. Ɓe mbi maleykaaji gonɗi to Allah to ɗi. Ɓe mbi ɓeen ko rewɓe. Allah wi a sahidu. Ma taw ɓe tawa. Khalqahum tago maleykaaji ɗi. Ma taw eɓe tawa. Ma taw nde maleykaaji ɗi taga nde, mbaɗa rewɓe nde eɓe taga, tawa. Ɗum addani ɓe wiide maleykaaji ko rewɓe. Maleyka sa wi ɗum ko debbo, ma taw ko suusde Allah tan. Kono maleyka kam ma taw en annda ko woni ni. Warada annahum lamma qalu zalika. Nde ɓe mbi maleykaaji ɗi ko ɓiɓɓe rewɓe kamɓe heefereɓe ɓe. Nela sallallahu alaihi wasallam namdi ɓe wi ɓe. Ma yudrikum annaha inasan. Inasun. Holko anndinta on maleykaaji ko ɓiɓɓe, ko rewɓe? Qaalu ɓe mbi sami'na min abaina, min nani ko baabiraaɓe mbi noon. Baabiraaɓe mbi maleykaaji ko rewɓe. Wa nahnu kadi minen kadi nashhadu annahum lam yakzibu. E min ceedi kadi baabiraaɓe penata. Minen baabiraaɓe goonga tan kaalata. Te baabiraaɓe mbi ɓiɓɓe ɓe ko mbi maleykaaji ko rewɓe. Ɓe mbi noon kamɓe heefereɓe. Allah wi sa tuktabu shahadatuhum. Ke ɓe mbi wonde ɓe ceedi baabiraaɓe maɓɓe penata ko. Allah wi ɗum ma winde. Yus'aluna ɓe namde ɗum ñande yawmal qiyamati. Wa qalu kamɓe heefereɓe kadi ɓe mbi law sha arrahmanu. Sanno Allah welanoma kay ma abadanahum min ndewatano maleykaaji. Ko min ndewi maleykaaji ɗi ko. Ko min ndewata jalaŋeeji ko. Allah ne wela. Ɓe mbi Allah ne wela ɗum. Allah wi ma lahum bi zalika. Alana ɓe ngol konngol. Min ilmin gandal in hum wonani kamɓe. Illa yakhrusuna so wona keɓe fenoɓe. Am ɗaccuni ataynahum. Ma taw min gaddaniɓe kitaban deftere min qablihi ko adi Qur'ana. Rewede ko wona Allah ne woodi. Wa hum kamɓe bihi e ɗum mustamsikuna ɓe jogiti. Allah wi ma taw addaniɓe deftere. Eɓe wonde ko wona Allah ne rewe eɓe jogiti ɗum. Bal ɗaccu qaalu. Ɓe mbi inna no minen kay wajadna aba'ana. Min tawi baabiraaɓe men ala ummatin koye diine. Wa inna no minen kay emin njaha ala asari batteji baabiraaɓe men. Ɓe mbi min tawi baabiraaɓe men ko diiniyankooɓe ngonno. Min emin ndewe baabiraaɓe men ko mbaɗatno ɗum tan min mbaɗata. Aha. Aha. Wa in anani. Minen kay batteji baabiraaɓe men. Muhtaduna ko min feewooɓe. Wa kanu ya'buduna ghayra Allahi. Baabiraaɓe ndewanno ko ko wona Allah. Minen ne min ndewa ko wona Allah. Haydara. Minen ko baabiraaɓe mbaɗata fof noon min mbaɗata. Iyo, neɗɗo kay wona ko bamum tawi bamum waɗa fof kay waɗa. Sa tawi bamma gujjo, sa wujji nafma. Sa tawi bamma kuɗaɗo, sa huɗama ne nafma. Ala an kay batta wona ko bamma waɗata ko mbaɗata. Mbatta ko ko moƴƴi. Sa tawi bamma waɗatno ko moƴƴi, ñemtina. Sa tawi bamma waɗatno ko boni kay weddo ladde. Ɗum kay neɗɗo kay wiyata ko babam waɗatno fof mboɗo waɗa. Babam ko ɗo tan wonnomi, ɗo tan gonani. Babam ko ni tan wonirano, ni mbaɗirami. Ala, ɗum kay wona noon. Jahata, ƴeew ko feewi tan mbaɗa. Gasi. Wa kadhalika ko noon kay ma arsalna Allah wi min nelani. Min nelano min qablika ko adino ma fi qaryatin wuro min nazirin jersino. Illa qalu mutrafuha so wona haala. Neminaɓe wuro ngo ɓo. Ɓen ɓe so o wi, ko kala, ɓe, ma arsalna min qablika min meeɗani nelde ko adino ma. E annabaɓe. Fi qaryatin wuro. Min nazirin jersinowo hay jersinowo goto min meeɗani nelde ɗum e wuro. Illa qala so wona wiya mutrafuha rokkaɓe nema e wuro he ɓe. Ɓen mbiya inna wajadna aba'ana. Minen de min tawi baabiraaɓe men tan ala ummatin koye diine. Wa inna no minen kay ala asarihim e batteji baabiraaɓe men. Muqtaduna ko min rewooɓe tan. Minen ko baabiraaɓe men ko mbaɗata ko tan ɗum min mbaɗata. Aha. Ɗum noon anne kamɓe so ɓe mbima noon. Muñ tan an nelaaɗo Allah. Hay hunde ala ko bannantuma. Sadaqallahu al-azim. Fatiha salatul Fatiha.